woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere jingel mabe ngurta fo dande ko baye bure ana sindi mamete dinaro mo biyondi wani alandi fu don ko pay min je nguleki way wulde ni mitine andu samana ci gaw kilim alla nanti ma jaltu joni jugu gidda jugu ma ngon tin nguleki ay mbay mi wuddo jo ci gede jonko 18 ans jaram ko jonko ha wonti tugule wati de la la dem barno xam ayano banda nay wuni lay kambe barno xam certainement tugule to se mo tibbu wayarni ay ko non bayara wallahi la la apaza ça va bien Allah han bana mana wara way wulni ko sa tek ngam ci kilim wona ay koy kamala dum ne way wuldini anne sama bébé ay jidda wade nganja oppe mi haalino mi wi mam sa certe yam ko cuule to sen gonta ayi dum sa ala wi sar way be do nayeb yobe goddiri gasi kadi am yejjini holko jinno mi haalande ko jam ko ci gandara ha daro won jam ya sama chéri ko jam bolo wallahi nena mi jodi tan haalan kan wi monam debbo on gonno don e galle he on fori hurtiyari ah ça c'est bien o wi to wondo non hay dara o ala jono wadi jike yakar kay yam minen bim kadi ala mo ban mi jike yakar so wona e ma jono ya wot ko ballida ham mi totta nero d'accord inchallah joni kam ala do liquide kon nane kontame ani mi jaw fo jogim do kaja ko minno tulma odo bamma modou fall do nani won haalo ajjo do jogi miiko ene wiye baylil bi ne yidma wi ko onon kaldi on nandiri kal haalo ajjo do wibe d'accord so tawi on kaldi on nandiri mi jabi e dow condition non ko gon nyaali ko mi haalani mo non hono ngana jamal ganno ngal do en o yamo ngadduda do den jami puyde mi yida dum hande o ka mo jontudi ka debbo jontudu so tawi gorko yima a yindire mudum humunima foti ko nawde ni tan ko yonti ko kanko modou wi kanko men kanko ne vraiment son prêt nyande aljuma tewgal ngal hume yagge nge wade futurini ko toyda afami babu ne mo kalda ko ma ko ko no on mi kaldi kadi mi ha oy to mari dem bi ma yidim fa wonni ko wara be to haala jinnam parce que yana mo non o do wara ko son del jinnam mi mi ko temali d'accord ala miski donc fam kambe ko be hebli enen do enen ko mawdu aljuma tidino ko yangi solde jebe
takkusan so min juuli min mbaɗa fargal so futuri yoni ko ɓiya suudu ma you know Yes. yanodnamo Baba. Eh. ko noon denkoro mon Bogo. alhamdulillah rabbil alamin bani adama ndeysan yawat kono ko mawɗum ne muñanede allah allah ne muñi ko mawɗum no feewi to mbawɗa wonde no mbawɗa wonde fof yetto to ngala jobdi allah Baba Galle. ha Tuute jahannomi ala kam min wiyete ɗi kam ko aɗa Yaw. heewi jaadi tour. andi kam ponɗa ƴewtan ko molit Ah. mbaɗɗa e to ɗiñan ko yatta Iya minen ko kala tuuta. ñantiɗa kala ya a meeɗa ñantade joɗɗa ɗo e galle ti a ñantoɗa ko wona min Ande minen habi jaayen a faami tuuramen o anani il faut min jaha tour min habi jaayen jeebo en min jaha tour min piya ko fiyete ko gartam amen min wona ɗum fof musim ko sa arti ɗo henna keddotoɗa ko ɓalal olol e leyɗayi ɗo wona e galle he gudeje tummuɗe puyɗe pakkuɗe aɗa defa ganduɗa aɗa ñitto aɗa ɓaata e ɗum ɗo ma so tawi tan yaadu ari ñantoɗa ha mbayano seyɗani won neɗɗo soɗo yalta Baba Galle yo ñanto nden ɗo hay so arno yattani yo anda an ko peroɗa yam ko no galle ma o wayni yodde yontere ni an no mbaɗa yodde yontere ni debbo ma kadi yo wano hade aduna andude yomi andu Baba Galle yiɗi haala aya hen sahaji aɗa muuyi e haala wallahi eyyi jafoɗa ko min nodduma eyyi ko jaam yo Allah ɓeydi jaam oɗo Modou Fall ari ɗo joni kam nana wona ñande o wimo jogui miñi goto no wiye Baylil wona ganduɗo Baylil no fewi ko ono arnoɗo Baylil haaldino e Kadia affaire dewgal ɓe kaldi ɓe nandiri kanko ari mbimi aha hami nodda Kadia joni ene ɗo Kadia min kaldi Kadia wi aha kamɓe kaldi ene yiiɗi kono ƴamal gonnogal ɗo tan firtingal mi yiiɗa hono ɗen jaame ɗum kalnam Modou Fall o wi kamɓe ils sont prêts mbimomi donc ko aljuma ɓaawo janngo dewgal ngal sen pinipindira ngo yangue so tawi en ñalle yangue ha takkusan dewgal waɗe fargan foti neldara am attami ƴeewa donc 100 000 won dayi 100 000 e an ɓuuri andu min wona jaggowo 100 000 tawi 100 000 ɗi ta hokki ham ko nenam de min mamma noon 100 000 jogimi nen ala min noon 100 000 ɗi hen ko nenam toon totta min mi jooɗo donc ala de toute façon ƴeew mi lelduma 100 000 ɗi après avant yangue min mam lelde 50 000 pour an o spécial wona 150 150 d' accord jaɓi ha d' accord minen miɗa tikka quoi ala min mi tikkani aɗa mettindi seeɗa ni ala min mettinani wallahi mettinani ƴeew ɗum wala probléme ne way kadi mi heeɓa goɗɗum adda quoi mettina kono ha hande ɗum ne ɗefi famdude non ala ceeɗele joni haydara mi jaggat wutto min wutti joni après wuttima en jahat ya wutti jooɗo mbiɗa paddeɗa e hen ok inchallah Inchallah. te wutti ƴeew wutti jooɗo ɓurɗo yodde e wonde e mbaɗowo yangue min sah ɓuratam yodde wutti won logique won lawol an foti yaltude e makko amuymo labtude ɗum wala probléme e paɗe mum ɗum watta a dañi ceeɗele wutte he a dañi fado gasi haala murol haala eyyi mina won sayidam wallahi weltima a weltima no fewi mbiyami hen mo saminamo a yini tottumero 100 000 ɗi nak ande ala non yettimo jomum tottum tottum tiro tottama yetti jomi rekkide hakkude men emi nani tottumero e ay pawa mami ƴeew haala mo kon mami ƴeew quoi e ok mami ƴeew joni la marié la mamadamo boisson wona sa yiiɗi d' accord e ok gallo dal jimmu mbaɗa foof dusgo e haɗɗo walla dusma ala ha ɗo e nangde no wuuli ni wuli quoi nangde Oui, wuuli mi kañum yiɗa taggani- yiɗa jaaha aɗata e ha taggani daɗɗum ndi quoi majja nangue nde ok a jarama yeehi merci ewa ok fere ɓeydi wonade de 150 000 e yangi tan a yangi nane a yanguide naaka o watti namdade 500 ma watti namda e cangi tan dellumami ɗo 200 000 mbiɗa sovoma 200 000 so gandanɗa hoore ma jejjulama oɓe garat ndemma ɓe hutto e suudu mum Baba Galle heɗoɓe haalanma
wona wari ɗon ɗuɓi ɗon hirsama ɗon ñamama ɗon heɗe mi haalanma ay yimɓe yo kaldu gonga ay teddugal ko an hokkami teddugal mi tedda sa itti ngal e junggam ngal iwat oɗo ɓiɗɗo debbo hayso ummake reedam a faami ngal fotani yarude ni henna ala ko heddi so wona aljuma jomum humane no hurtoyo ha mbiya kam e mo gami ko haalandemo omo hurto min wona jegleteɗo min mi yeglat mi wona kalanteɗo min mi yahata mboɗo hartoya komi neɗɗo yimɓe komi piyanteɗo komi noddeteɗo komi nototoɗo ala tomi yahata mboɗo yaha waali jantal mboɗo yaha horndolde mboɗo yaha garli mboɗo yaha cempene mboɗo yaha waali ala tomi yahani addunam he piyam ɗe gartat ha ɗo e junggam mi wawa wiide hande janggo mboɗo yaha ɓo tourné e guure he mboɗo wiya gaare ɓiyam no waɗa yangue komi nanaɗo komi gandaɗo ha komi galo komi moƴƴo mi wiya kadi ɓoɗa yangue ne waɗa hande ɓawo janggo mi ala hen hande mi ala hen janggo mi ala hen ɓawo janggo firtoro hami fewnto fomi fewnto ha mo jogui droit yaade Dakar mi sonnoya ɓiyam bagage mo jogui droit yaade Wourossogui mi ƴewnoya ɓiyam comci mo jogui droit yaade Mali mi ƴewya cuubuji komi limowo mi haalnima dewgal wawa wonde aljuma wawa wonde layde nde lima leydi haalnima de oto sofni ko sofani mi fewna ɗum ha feewa wona simo yumma ko wurani tan mboɗo waɗa caggal tan loota tan jaaha min mi ala ɗum min komi gandaɗo min mi wona gandaɗo mi wona jiiɗaɗo mi wona kursinaɗo kono gallam mo kam ko min jeeyi ɗum konngol galle o ko min jogui ɗum kadi ko ɓenno kadi o ruttan ɗum a faami ko jiiɓɗa ɗo ko fof ko haɓɓe to jiiɓade par ce que mi ronki famdema an en tout cas ko mbimami ko wona ken fisto e aduna ɓaawo janggo mi haaldama mi nandiram an ala konngol wawa wonde ɓawo janggo wonat wawa wonde saɗa wela bonat saɗa metta yaha Mali mi yaha Mali yaha ya sa yi hatta ɗum wadde wawa wonde ko comciɗi ko min nimata soɓa nawa jooɗaɗo wona an nawata simo janggo addani jorare ma yafama jorare ma joran hoore ma wawa wonde jorare ma wawa wonde joran hoore ma laabi ɗiɗi nde jorare yafama indam wawa bonde laabi ɗiɗi indam wawa bonde laabi ɗiɗi indam wawa bonde laabi ɗiɗi wawa gasi wawa kay ɓe gollami koɓe golli tan ko ha para ngeɗo cukalel yahano hurtoyo wiya yomi otomi gollu haydara oton waɗa haydara wawa wonde ko wawa wonde baba galle ko wawa wonde tan wawa gasi de toute façon mi haalnima ene fewnitima ko ɗum fewnitakima ko ɗum wona waynadema ko tintindema mi waɗi te wonat a wawat ɗum wonde wawa wonde ko ɗufɗa kaɓuli noon ko puttiɗa guila paɗa lakara ko a wawat ɗum wonde so yiɗi aɗa yiɗi kalmami ko saɗa wela saɗa metta waɗat mi accata e haala ma mi hetta koye haala ma pour lan en cas tout simplement debbo an tima merde way yel boɗe Hammady Bawɗo jokki e Samba Bawɗo pela meña ko min woni Hammady Bayla ngal so ngal woni ɓaawo janngo allahu akbar mi anda ko mbino ko fof wona gonga sernaɓe ko toon paami yo jawdi bon ngal wonata hande ngal wonta janngo ngal wonta ɓaawo janngo ngal wonta ɓaawitaɓe te ko mbimi ko hay goto wawa firtude ɗum inchallahu rabbi yahat ngal wonta won ɗonni min ɗon turamo hay goto wawa tabbina woto woy ngoye nami sabunene wora